Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Hajji, nala toon, ɗon jam? On njaaraama, Seydi Julde, nala toon? Ya, alhamdulillah. Ah, no marsude seeɗa? Alhamdulillah. On yaafoto de ko dirti kon seeɗa, ko leerji ɗin ko sangondiri kon, ko ɗum waɗi. Alhamdulillahi rabbil alamin, haray docteur no jenti on. Ok. On hiire jam, docteur? Ii, jam tun, nala toon, no ayfi. On yaafoto de ko darso jaka men pooɗi, ha? Min wattanaali laata. Ok, na problème, docteur, haray gooto e mooɗon. Ko kadi ko tuuli. Awa. Nala toon, ɓeynguure men ne fof no e jam toon? Yettude Allah buy, no e musidɓe ɓen toon fof, ka laawol kisal ɓe jam. Ɓe hesi? Fof maɓɓe ɓe jam, alhamdulillahi. Onon tolle? Meɗen e jam, alhamdulillah, yettude Allah buy, alhamdulillah. Ah, machallah, docteur, haray mi weltori naatugol ngol. Haray jooni ɓay question réponse men jonnita on tan micro on, ɓay haray yimɓe ɓen no ɗuuɗi ka ligne. Inchallahu, mi sikki en waɗay leer gooto e feccere, ka docteur? Ah, ɗo jooni fayda ko ɓeɗo hiwrondirgol e jama on, acciten micro on e juuɗe maɓɓe. Naam. Haray gasa lantooɓe haray no ɗuuɗi. Naam. Ah, jooni haray ko ɓeɗo hiwrondirgol e maɓɓe tun fayda seeɗa ni, rerɗinaɓe. Naam. E piihoy seeɗa tun, anndintinna piihoy seeɗa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. أيها المستمعون لإذاعة لاوول كيسال أو سبيل السلام، نحييكم بتحية الإسلام قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, handuɗo e yetteede, tedduɗo, mawnuɗo, toowɗo, seni laaɓi, waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, suɓani en Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Nelaaɗo fii yurmeende neli e meɗen. En yetti Allah e ɗi neemaaji makko, e moƴƴereeji makko, e teddungal, e ɓural ko o waɗani en. Neema ɓurɗo mawnude on, ko Allah neeminirta jiyaaɗo mum on kon, ko waɗugol mo julɗo, waɗa mo jaɓanɗo Allah yamirooje makko ɗen, acci ko haɗi kon. Jaɓani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama yamirooje ɗen, acci ko Nelaaɗo haɗi kon. Oɗo neema ɓuri mawnude, sabu ko oɗo watta haa neɗɗo on heɓoya aljanna. Aljanna woni hattirde neemaaji, woni hattirde mbeleeɗe, woni hattirde teddungal, woni hattirde ko ɗaɓɓaa kon fuu. En yetti Allah, haray hiɗen haani mo jarnude, hiɗen haani mo yettude, hiɗen haani mo weltanaade. Sabu moƴƴere makko nden no heewi e meɗen, yurmeende makko nden no heewi e meɗen. Hiɗen toroo mo, jeeja mo yo juul e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo neli e meɗen sabu yurmeende. Nelaaɗo neliraa fii ɓuttu, neliraa fii peewal, neliraa fii daɗugol lette Allah ɗen ka aduna e ka laahara. Neliraa fii hollugol en no heɓirten moƴƴereeji Allah ɗin gila ka aduna haa ka laahara. Ko Nelaaɗo moƴƴo, Nelaaɗo yurmeteeɗo, yiɗuɗo en, yiɗani en. Yo Allah juulu e makko, yo o juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kon, diina ka ɓe jokkunoo kon, watti batteeji maɓɓe ɗin, Allah taw haray ɗen tawdaa e ɓen. Allahumma amin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe laawol, radio Laawol Kisal e fewndo o, fewndo ɗo, mo bee kala ka woni, haray hiɗon salmina, hiɗon jarna, hiɗon weltana. Meɗen wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ngo ɗo woni hiwraango ngo julɓe ɓen haani hiwrondirde si tawii ɓe fotti. Haray e o plateau ka fottuɗen ɗo, en hiwrondiri ngol hiwraango ɗo, haray miɗo lanndoo si tawii on fof hiɗon e jam, Allah taw haray hiɗon e jam. Yo Allah ɓeydan en jam, on ɓeydana en ɓuttu, on ɓeydana en teddungal ngal. Haray ko mi anndintinta en ɗo seeɗa, ado en fuɗɗaade lannde ɗen, mi anndintinna hoore am, mi anndintinna on, haray ɗen fof ɗen haani hawtugol hula Allah toowuɗo on. Hulgol mo ngol ko ɗaɓɓugol ko welata mo kon waɗa, waɗira kadi no welirta mo non. Rento woɗaaji makko ɗin, rentoo ɗi, woɗɗitoo ɗi. Iwtira ɓaawo Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, mo o neli e meɗen, fii ko holla en diina men kan. Hara en feƴƴitaaki Nelaaɗo, hara en fincaali goɗɗum goo ka diina. Hulen Allah. E annden ko kulol Allah woni ko neɗɗo yooɓotoo fii yo heɓu aljanna Allah on. Allah subhanahu wa ta'ala no sifanii en ɗum ka e aayeeje ɗuuɗuɗe ka Alqur'aan. Si ɗum ɗon feƴƴi, Haray ko mi anndintinta en ɗo, wonde si tawi ko limoore ko portoɓe limata kon fii hitaande, si ko ɗum ɗon ƴettuɗen, fii kal, julɓe ɓen, kañum no mari no limirta non fii anndugol nde ɗo hitaande nde lanni, hitaande goo fuɗɗike. Enen ko limirten ko fergu Nelaaɗo ngun, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓorde ka Nelaaɗo ferno iwi Makka, seeni Madina, o hewtugol Madina, ko ɗon woni fuɗɗoode nden, enen ko ɗon woni fuɗɗoode taariha men nden. Ko ɗum ɗon julɗo on haani anndutude, ko waɗi on ɗon taariha no humondiri e huunde mawnde, woni polgal Lislaam, senndindirgol hakkunde lowre lo'ugol julɓe ɓen e lowre heɓugol ɓe doole. Lowre iwgol e waawegol, e kurkegol, e suuɗagol waɗa dewal, e raɗegol, e sasinegol, e lettegol, e hoyfinegol, e aybinegol, e jalkitegol, e jalegol, e awmegol, iwa e ɗum ɗon arta heɓa teddungal e mirin, e huleede, e renteede alfa hisaab. On événement waɗɗo ɗon, kon ko waɗi ɗon kon ko huunde mawnde. Ɗum waɗi haray no haani enen konten haray e taariha men on. Wano hitaande men nden enen, hitaande nden nde heɓi, hitaande men heyre nden nde fuɗɗi non ñande 1 jombente. Ñande 1 jombente, janngo no tanƴina ko wonay fuɗɗoode lewru meɗen nayaɓuru ndun enen. E jombente feƴƴi woni 1, sabordu paran woni 2, paran woni 3. No gasa janngo ko 1 min paran, ma hara ko hannde wonno 1 min paran on. Kono jooni, si en ƴetti waagi on, ɓay jooni julɓe ɓen woni iwtirɓe ɓaawo, woni lo'uɓe, woni ñembooɓe, woni ka bukkol. En ƴetti limoore ko portoɓe limata kon jibineede Iisa alayhi salam. Haray hiɗen anndi hannde ko 30 lewru wiyeteendu décembre ndun, janngo 31, haray faɗɗi janngo e ala on wonata 1 lewru janvier ndun, bi maana haray hitaande heyre nden. Ko honɗum wonno nge wolande ɗum ɗo? Limoore nden wona, limoore nden no hitti, kono na limoore nden woni ko ɓuri hittude. Ko ɓuri hittude ko anndugol jooni gooto e men kala yo ndartu. Jooni si ko nde limoore ɗo ƴettuɗen, ɓorde le 1er janvier 2016 haa le 31 décembre 2016, e nder nde hitaande ɗo, lebbi 12, no gasa no timmi balɗe 364 ma 65, mo bee yo ndarti ko honɗum waɗi e golleeji moƴƴi fii yo heɓu aljanna. E golleeji moƴƴi ɗin, ko honɗum on tigi waɗi e nder ɗii ɗoo lebbi 12? On ndaara on na, hii, ko mi waɗi ɗoo, telen ka juulugol, e ka hoorugol, e ka waggol sadaka, ittugol zakka, ma hajjugol, janngol Alqur'aana, e du'agol, e jantagol innde Allah, juulugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, jokkugol enɗam, e rentagol boneeji ɗin. Moodi, ko mi waɗi ɗoo kon e nder nde hitaande ɗoo, no gasa ɗum ɗoo, si Allah watti yurmeende mum nden e hoore ɗum ɗoo, ɗum ɗoo no waawi mi heɓa aljanna. Si tawii ɗum ɗoo haray ko non woniri, haray fa hani an. Haray félicitation on tigi. Haray on tigi jaaraama. O waɗani hoore makko. Ɗen anndi non mo bee no anndi fii hoore muuɗum. No woodi ko yimɓe ɓen anndi e neɗɗo on, no woodi ko yimɓe ɓen anndataa e makko. Tawa ko kanko tun anndata ɗum ɗon, kanko e taguɗo mo on. Si neɗɗo no hasbude hoore mum, haray himo anndi ko o woni e, ko woni e kalkilande hoore makko on, himo anndi, wonaa hottagol. Ko ɗum waɗi Sayyidina Umar no maakayno, "Haasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinuha qabla an tuzanu." O maaka, "Kontanee hoore mooɗon golleeji mon ɗin, ado on hewtoyde ñande darngal, kontanoyeɗon ton. Ɓay si ton manki, lellitataako hannde kadi. Kono si ko ka aduna ɗoo, annduɗaa jaka ko waɗɗaa kon no fanɗi, yonata, no lelli. An tigi a hutitike, ɗa waawi ɓeydude. Haray ko mi faala annditinde musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe fen ɗo ɓen, gooto kala yo weddoyo kañum tun, kañum e hoore mum. Ndarta dossier-ji mum ɗin, bilan mum on, ɗon anndi laamuuji ɗin. Si on tigi laamike haa hitaande nden timmi, ɓe ndaara e bilan makko on. Ko honɗum o waɗi? E haray no gasa o lannditete piiji goo, maa o felete, o critiquee e piiji goɗɗi goo, ko o raɓɓindini ko haanno waɗde ko o waɗaali. Bal no waawi o hasbe. Haray neɗɗo on non yo ndartan hoore makko. Kanko kadi en fof ndarten bilan golleeji men ɗin. Ndaaren ellaaji ko waɗɗen kon gila rowani heɓi fewndo ɗo. Yo on tigi ndaaru ko o wowli ko o haanaano wowlude. Ɓe o yenni, ɓe o haasi, ɓe o añi, ɓe o jatti jawle muɗum, ɓe o waɗi piiji. Yo on tigi ndaaru ɗum ɗon, o ndarta jikkuuji makko ɗin, yarli mo jogii jikkuuji bonɗi, ko o ñaaɗuɗo, ko o yennoowo, ko o fidduɗo, ko o howniiɗo, ko o mettuɗo fii, o etoo ellaaji ɗin, o ñawnda ɗi. No waawi ñawndaade? Alkhuluqu bit takhalluqi. E ñaw jikku, no woodi goɗɗi goo, jikkuuji goo ko Alla tagani ɗi neɗɗo on, no woodi goɗɗi goo ko on tigi ekkitotoo, elta hoore mum haa o waawa ɗi, o woowa ɗi few. Wano wonɗen e ekkitorde piiji goo, métierji men ɗin, informatique, no, hay gooto jibinanooka no waawi informatique. Gooto jibinaaka no waawi maçon yaagal, no waawi menuisier yaagal, no woni ko ingénieur jo, maa ko docteur jo ka médecine. Hay gooto jibinaaka tawi ko non o ardi. Ko o ekkiti, o janngi, o wowtini. Ɗo kadi jikkuuji ɗin kadi, so on tigi wowtinike tun e golleeji moƴƴi ɗin, so o wowtinike tun, ɗon kadi o waaway. Haray hitaande nden ɗo ko en wattan fondo. Ko honɗum kadi woni ko eɓɓanɗen fii nde hitaande aroore ɗo? Yarli, haray no woodi préparation ko eɓɓuɗen. No anndaa kan fii aduna on, haray ko heewi kon préparation ji no woodi. Haray buy no jogii eɓɓooreeji. Si Alla jaɓi 2017 ɗo, mi ɗaɓɓay tumbun leydi. Si Alla jaɓi 2017 ɗo, mi ndaara no mi jombira. Si Alla jaɓi 2017 ɗo, mi ndaara si mi yahay nokku kaari. Si mi waɗay ɗum ɗo, maa si mi wattay ɗum ɗo. Haray programme ji no woodi, eɓɓooreeji no woodi. Yarli kadi non fii heɓugol aljanna ngol. Hiɗa waɗi non programme. Aa ɗo haa nde laawotoo, etoɗen loowen. Ɓay pellet ko ko laawotoo. Ko wonɗen e dogude ɗo ko jolda ƴawra fii muɗum. Ko en taw woɓɓe goo dogi haa ronki, yahi acci ɗum ɗo. Wallahi enen kadi en yahay accen ɗum ɗo no curbiri, no curbiri ɗo ni. En yahay accen aduna no wa'i, no wa'i ni. Fii en yahi aduna on darortaa fii ɗum. Si hewtii ka yaheten, fii ɗen jokki programme ji goɗɗi goo, lajal ngal ɓeydortaa fii ɗum non. Haray ko ɗum mi faalno anndintinde hoore am, mi anndintina musiɓɓe julɓe heɗitiiɓe fewndo ɗo ɓen laawol kisal. Haray wota en welsindo dey, si en ndaari hannde no wona e maayireede non, ko waajuuji moolanaaɗi. A wayray an e goɗɗo, e wayraa mo, o nawna, o wullitaaki hay huunde, huunde alaa mo e muusude. Wayndiro hiɗon fija jala. Wi'i on, awa jooni no rendez-vous. Janngo en fotta e ɗo bimbi nani. Dawon subaka de. Awa ɗon anndi embouteillage no woodi, kono etoɗon non dawon subaka. Wi'ugol 8 heures hara on hewti. Wayndiron e hoore non non. Téléphone ma sonoya e 22 heures. Décrocha, ko hombo? Ko kaari. E o humpitike fatunde nden. Fatunde hombo? Kaarijo. Honɗum? Kaarijo mo waynodiri ka 18 heures ɗo. Ɓeɗen haaldi fottugol e 8 heures bimbi nokku kaari. Ko accident. O wona accident. Ko honɗum? Wallay ko crise. Ko ɓernde nden tun, o wi ɗon tun, o ɓernde makko no muusa, o ñoƴƴi ɓernde nden tun, o waali ɗon. Ɓe wi ko ɓe ƴetti ko ɓe naɓa ka laptaani, tawi o maayi. No heewi ka heewa. Tawde noon accident ji ko wona e waɗeede. Accident ji moto, accident ji otooje. Haray ɗum ɗo, innama yu'dhinu bi an nasta'idda. Ɗum ɗo ko woni e hollude en kon, ko woni e tindinde, ko woni e endikude, ko wonde ko en préparé, ko en heblo. Ko waɗi en anndaa ko honde, kono pellet, No gasa on hara woɗɗa. Hara en torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗu en heblantooɓe fii ka fokkiti ton, ka luttata, ka tultata ton. Allah waɗu en hara hitaande men feƴƴunde ɗo nden, ko hitaande waɗaande barki. Ko woni ko waɗa barki, ko ko wondi e dewal. Yo taw hara hitaande men nden en rewi Allah e mayre, dewal ɗuuɗungal tawa kadi o jaɓanii en, o mankanii en ka bonataa ɗon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, si tawii faljere ɓay kan en falji e nde hitaande feƴƴunde ɗo, yo Allah ittu ka yurmeende mum e ka ɓural muɗum, o yaafo en faljereeji men ɗi fof majji, moƴƴereeji ko waɗɗen kon, en torike Allah yo Allah sowan en baraaji ɗin, o mawnina njoddi ndin, o towna darajaaji ɗin. O artika en kadi heɓugol doole ka ɓalli meɗen, e ka wonkiiji meɗen, e ka ruuhuuji meɗen, ko waawen waɗirde dewe ɗe o yiɗi, o yarli, ɗe o weltoranta en e nder nde hitaande aroore ɗo e duuɓi arooji ɗin. Allahumma amin. Haray aje en, en watta e ɓoggol ngol e juuɗe musiɓɓe, micro on e juuɗe musiɓɓe heɗitiiɓe ɓen. So tawi haray no woodi lande ko woni toon, feƴƴinen ɗe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, ɓe natirɓe ɗo, ɓe Sami Diallo. Assalamu aleykum. Wonande jama heɗi ɓe ga, ko sonnaajo moodi mum acci ɗum yahi neeɓoyi, o muññitandi tawi haa muñal ngal fanɗi, o waɗi seytaane faljini mo haa o heɓi boobo e ɓaawo moodi makko. Jooni noon o yahi o tawoyi, o acci ga moodi, e ɓiɗɗo makko on ka e juuɗe yumma makko, o yahi o tawoyi moodi makko. Jooni oo ɗoo bone mo o waɗi ɗoo, ko honɗum wasiyotoɗen mo no o laaɓira e oo ɗoo bone? Oo ɗoo bone ko bone mawɗo. Ɗum woni sonnaajo no haani reenude hoore mum, o hiwa hoore makko. Si wonaa ɗum, o heɓay hersa ka tawata e ngurndan makko fof fayde haray mo wondi e hersa kan. Waɗi si tawi jooni o kanko e gorko ɓe waɗidi zina, si tawi ɓiɗɗo heɓaaki, no gasa, bone o wona hakkunde maɓɓe, hara ko Allah tun anndi. Kono si tawi ɓiɗɗo heɓike ɗon, ɗum ɗon wonay hersa ka tawata batte makka on haray no ɗon no foppu no reeni. Kono bakkaatu ko o mawni o, ko o mawni. Bakkaatu ko o mawni o, ko o mawni. Si tawi on tigi niisi ko o waɗi bakkaatu on kon, ko o waɗani bakkaatu on kon, o niisi, o fiɓi annuye wonde ɗum ɗo o fillata ko ngurndan makko ɗan. Tawi himo aani, himo maapi, himo jooti. Ɓernde makko nden no aani ɗum ɗon haa feƴƴiti, lutti bee o maayu, lutti bee o wartu. Allah no reeni ɗum ka ɓernde makko. Allah no reeni ko o aani kon, reeni ko o maapi kon, no reeni ko o huli kon. Oo ɗoo, Allah yaafoto mo bakkaatu on, maadaama ko Allah o waɗi. Wano ɓee ɗoo, oo ɗoo sonnaajo, Allah yaafo en, yaafoo mo. Bone ko o waɗi kon, yo ndaari ka ɓernde makko, ittiri no o maapori, ittiri no o huliri hakkunde makko e Allah, ittiri no o aaniri. Kono ɗum ɗuuɗiri ka ɓernde o, ko non yaafuyee Allah on ɗuuɗiri e makko. No ɗum ɗon fanɗiri o kadi, ko non Allah tertodi mo e haaju makko, tawi jaa ko sama kala o woni. Aray ko yo heewu jantagol innde Allah, juula e Nelaaɗo, toro Allah, yo Allah yaafo mo. O immoo jemma. Si tataɓal jemma sakkitingal ngal naati, wano enen ka men ga, ɓorde 2 heures du matin, 3 heures du matin, o immoo o salligoo, o juula, o naafa ɓeri ko Allah taaginani mo. Ka sujuudu makko, o wulla e Allah ɗon, ka sujuudu ɗon, o toro Allah, yo Allah yaafo mo. Allah muñño lan, Allah yaafo lan, Allah yawtanan bakkaatuuji an ɗin. O toro Allah, o tugga e on bone ɗon, Allah ko o waɗi zina, o waɗi ko harmi, o wottini woɗaaji Allah ɗin, Allah haɗi mo ɗo, wi'i ta waɗu, o yawti ɗum, o waɗi, Allah yo yaafo mo, yo Allah yaafo mo, toro Allah ɗum ɗo. Inchallah, Allah yaafoto mo. Heddi hakkunde makko e moodi makko. O tunni ndaɗɗudi moodi makko ndin. O bonni teddungal moodi makko ngal. O hunci hurum moodi makko on. Hakkunde makko e moodi makko, yo toro moodi makko, yo moodi makko yaafo mo. O waɗana moodi makko ko welata moodi makko, tawata mettata Allah kon, ko o mari feere kon fuu. O ɗofto moodi makko, o dankoo mo, o yanganoo mo, o weltina mo, o wewlina mo, o eto ko o mari feere kon fow, ko neɗɗo waawi waɗande neɗɗo kon, tawa Allah tikkaali, o eto o waɗana moodi makko, inchallah, so waɗi ɗum ɗo, Allah yaafoto mo bakkatuuji makko ɗin. Wa billahi tawfiq. Ok, docteur, ko ɗum ɗiɗal ɓe ɗo hari woɓɓe kadi no accunoo ɗo nelal, e ma, e ɓe ɗo ɓe inni wonde man na hara wona ni société ɓe yetta ko nanoy nde société o. Ɓe inni wo société ara jooni inna mo ko ya wirtu 7 millions ka société ɗum. Ya a wirti jego ɗaɓɓa kadi tato ɓen ɗo kadi mo ɓe werta 7 millions. Ɓen ɗo tati werti 7 millions on haray tan ko adiiɗo wirtude on himo mari wirde yuru ɓe lewru. Jooni ɓen akadi mi heɓi wona tato addi ɓen ɗon kadi e wirti ɗiɗo ɓen ɗo kadi heɓay joddi lewru ɓe lewru o yaadi ɗon buuɗi haray ɗi dari kaydi han. Njaaraama on ɗon société himo ɗo, himo sonji ɗo yimɓe ɓe moƴƴi, mi jaabike haa mi ronki min e karamokooɓe ɗimmooɓe am ɓen fii on société ɗon, ko société mo dagaaki. O makkiti réseau, makkiti réseau no o wiiraa o, maa no mbaadi no o ardi o, wonaa ko dagi. O anndi woɓɓe arno ɗo wiyetee Forever, Forever Living, ɓe, ko sifa wano on fayda noone ɗon. Ɓee ɗo mi alaa jambutude société o, miɗo anndi mo, mi alaa wolde innde ɗon. Ɓe inna e woɓɓe goo ko wersata ko 6 700 000, woɓɓe 7 millions. Ɓe inna ko on tigi addu goɗɗo ka junngo nano, goɗɗo goo ka junngo ñaamo. No on tigi addiri ɓe yimɓe ɓen, wo ɓen no fof si ɓe winndi ka code makko, e compte makko ɗin, si ɓen ɗon kadi so addoyi woɓɓe goo kadi, maa ɓen ɓe o addi ɗon kadi addoyi woɓɓe goo, no ngol biribiriwol ɗon ngol juutiri wo, no ɗin calɗi ɗon no ɗi saltiniri wo, ko noon ɓe waɗiranta mo mbuuɗi. Ɓe wiya ɗo, wonde ɓe jonnay woɓɓe goo, ɓe inna ɓe jonnay ɓe 250 dollars par jonte ɗiɗi kala maa jonte tati kala. Woɓɓe ɓe inna o ko 300 dollars par jonte tati, sifa wano ɗum. Ɗum ɗo dagaaki few. Ko waɗi ɗo, riba no nder ton. Ko mbuuɗi yimɓe ɓen ɓe woni e ƴettude, ɓe ruulindira, ɓe jonnitira on tigi seeɗa seeɗa. Ɗo sakkitotooɓe ƴetteede ɓen, ɓen no ɓe heɓoyta. Ɓa jooni ko ɓe wonma yoɓirde ko fii ya addu goɗɗo, e adda humiiɓe e ma. Ɓen non kadi humoya woɓɓe. Si woɓɓe goo wertoyi, ɓe ronki heɓude ko humoo e maɓɓe, kamɓen ko ɓe werti kon, ɗin ɗon aray mbuuɗi, aray ɓe perdiɗi. Ɓay so a werti mbuuɗi ɗin a hettataa ɗi few. Ɗum kan a siiña wonɗi non mbuuɗi aray a hettataa ɗi few. Jooni ko mbuuɗi ɗin gollata kon, maa ko an gollata kon addoya woɓɓe goo, fii no ɓe ñaamira ɓen non kadi ko ɗon ɓe ittata ɓe seeɗa ɓe jonna. Ka raɓɓiɗi ɗon, e makkiti réseau on fof haray wonaa ko dagii. E karamokooɓe ɓen no winndi fii muuɗum, no waɗi fatwaaji kadi fii muuɗum, wano Majma al Fiqhi wonɓe Jidda ɓen, ka karamokooɓe ɓen fof ka lawlondirta ɗon, ɓen no yaltini fatwa wonde ɗum ɗon dagaaki. Ɓe Misra ɓen kadi, karamokooɓe Misra ɓen kadi no yaltini wonde ɗum ɗon dagaaki. Ɓe Ordon ɓen kadi no yaltini wonde dagaaki. Ɓe Algérie ɓen no yaltini wonde dagaaki. Ɗii ɗoo fatwaaji ɓee ɗoo fof mi yi'ii wonde o makkiti réseau on dagaaki. Yo Allaahu pottin en ko dagaaki kon, hooɓatina en ko dagii kon. Naam. Naam, assalamu aleykum. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, docteur, Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama de. A yettude Allah boyi no hayfi ɓeynguure nden. Alhamdulillah. Ha, bisimilla, tooni. Hadiis Mu'aaz bin Jabal, kamɓe radiyallahu anhu, kamɓe yewtini o ɗon, ɓe wi'i wo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ñande ko lanndino ɓe, e hari ɓe hiɓe ɓakki ɓe mbaɗateeri maɓɓe, ɓe ko ɗum woni haqqe Allah subhanahu wa ta'ala ko farli ɗon e hoore makko, ɓe yiyaaɓe, ɓe ko ɗum woni haqqe kadi, ɓe haali ɗum ɗo, ɓe kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Haa ɗo ɓe hakkilani hadiis o. Ɓe yewtike mo, o so wontude e ɗon yimɓe ɓen, Nelaaɗo ɓe maaki, "La tubashshirhum fayattakilu." Tayyib, tayyib, on jaaraama. Haray oɗo hadis mo jantuɗon ɗo, mo Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama maakani Mu'aaz ibn Jabal, o tuggi e makko fii yo taggo e meɗen enen fuu. Ɗum le ko Nelaaɗo lanndi mo kanko Mu'aaz ibn Jabal, ɓay himo baki mo e hoore, taƴina ko e mbabba, e hoore mbabba o bakunoo mo. Mo siporti mo, mo wattiri mo ɓaawo. O inni, "Mu'aaz, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah?" Qala, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Qala, "Haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Wa haqqul ibadi ala Allahi an la yu'adhiba man lam yushrik bihi shay'a." Nelaaɗo lanndike Mu'aaz, "Hiɗa anndi ko honɗum woni haqqe Allah wonɗo e hoore jiyaaɓe ɓen?" E maanaa ko jiyaaɓe ɓen haani waɗande Allah, tawa ko farilla bee ɓe waɗa ɗum ɗon Allah. Haqqe Allah ko bee ɓe jonnita ɗum ɗon Allah. Hiɗa anndi ɗum? Hiɗa anndi ko honɗum haqqe honɗum Allah farli e hoore mum, ɓay goɗɗo farlataa e hoore Allah. Kono kanko mo farla e hoore makko. Ko haqqe jiyaaɓe ɓen hombo Allah farli e hoore muɗum wonde o waɗanay ɓe? Mu'aaz inni mi anndaa. No waawi wonde hara Mu'aaz aslan o anndaano. No waawi wonde hara qala hadha ta'adduban ma'a rasuli sallallahu alayhi wa sallam. No waawi hara ko woni ɗum ɗo ko sabu ne'anagol Nelaaɗo. E kadi fii yo hay si mo anndi goɗɗum, si o wii jooni o anndaa, no gasa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓeydana mo e hoore ko anndunoo kon. Min adabi talibil ilmi an la yata'alama ala ustadihi. No jeyaa e neediiji taalibaajo wota o hollu ganndal yeeso karamoko makko. No gasa. No, ɗin ɗon ɗiɗi no waawi wonde. Fii kala ko ɓuri feeñude kon ko wonde Mu'aaz o anndaano. Jooni non, Mu'aaz qirritike wonde anndaa. On anndi, si ya anndi a anndaa, a metta anndinde. Kono mo anndaa anndaa, haray ko ɗon wiyetee jaahilun jahal murakkab. Mu'aaz wi anndaa. Nelaaɗo maaki awa. Ɗo jooni woni dawru tabliig, yottingol Nelaaɗo ko o nelaa kon, ko bee o yottina. O wi'i, haqqe Allah wonɗo e hoore jiyaaɓe ɓen on, no farli jiyaaɓe ɓen yo ɓe waɗan Allah, ko yo ɓe rew mo kanko tun, hara ɓe kafidaali mo e hay huunde. Nde ɓe rewata mo, hara ɓe kafidaali mo e hay huunde. Ko ko weli fii, metti fii. Mo Allahu newnani no weli fii, kono no mettani fii mo Allah sattinani. Sabuna ka shirketeeɗo, laawi shirku ɗin hannde no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Goɗɗi goo yimɓe ɓen no anndi, goɗɗi goo woɓɓe goo anndaa. Ɓe sikkay naa shirku ɗum tawa ko shirku. Shirkuuji ɗin no arde e nder dewe ɗen, no arde e nder piɓle ɗen, no arde tentinii ka toragol Allah fii heɓugol ko faalaa maa daɗugol ko huli. E shirkuuji ɗin no ara fii si tawii jooni neɗɗo nawnii maa o nawniraama, ɗaɓɓugol lekki. Shirku no arde telen ɗo moƴƴi non. Si neɗɗo faalaama huunde haa, faalaama wono jiidi, faalaama laamu, faalaama jawdi, faalaama teddungal, haa ɗon kadi shirku no ɓattori ɗon. Ka raɓɓiɗi ton, yimɓe buy no shirkude. Allah wi, "Wala yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Ko ɓuri heewude e yimɓe ɓe, ɓe gomɗinta Allah, sina hara ɓe baki shirku hun e nder dewe maɓɓe ɗen. Hara sa ndaari sengo goo, hiɓe rewde Allah, kono sengo goo ton hiɓe waɗde shirku hun. Haqqe Allah on ko yo jiyaaɓe ɓen yo ɓe rew Allah, ɓe laɓɓinana mo pos, hara ɓe shirkanaali mo hay huunde. Amma haqqe jiyaaɓe ɓen mo Allah fawi hoore muɗum, ko wonde kala maayuɗo tawi o shirkanaali Allah hay huunde, Allah naatay mo aljanna. Jooni non, si on tigi shirkanaali Allah hay huunde, kono woodi bakkatuuji goɗɗi goo ɗi hewtaa shirku ɗi on tigi waɗi. Tawi ɗin bakkatuuji no ɗuuɗi, goɗɗi goo hara ko mawnuɗi, o tuubaali, o tori Allah yo Allah yaafo mo ɗin bakkatuuji, ɗin peesindirote kañum e moƴƴi makko ɗin, moƴƴi ko waɗi kon. Si tawi ɗin ɗon ɗi ɗuuɗoyi ɓuri moƴƴi ɗin, si tawi Allah yaafaaki mo ɗon, maa o heɓaali tefoore Nelaaɗo, o naatoyay ka yiite koy. O sumay, kono non o naatoyay aljanna. Allah ƴettani mo garanti wonde o naatoyay aljanna. Kono tindinaama wonde o lettataa mo taw. Jooni non ɓay Nelaaɗo maaki ɗum ɗo, maaka ɗum ɗo Mu'aadu, wonde haqqe jiyaaɓe ɓen wonɗo e hoore Allah ko wonde Allah lettataa mo shirkanaali mo. Mu'aaz welti ɗum ɗo ko welo welo, ko bishaara. Ko waɗi O anndi jooni ko honɗum aaden watta, o waɗanta Allah hara Allah lettaali mo. O wi, ene, Nelaaɗo, a accataa mi yewta ɗum ɗo yimɓe, mi weltina ɓe, ɓe heɓa, ɓe annda kamɓe kadi o welo welo ɗo. Mi yeeto ɓe, hee jama, hee habbe, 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 hey kono yo jama, hey kono yo musida, hey kono yo taalibaaɓe, hey kono yo mofte Nelaaɗo. Awa dow Nelaaɗo humpiti lan wonde kala mayɗo shirkanaali Allah, Allah lettaama. Nelaaɗo maaki, accu ɗum, ta weltin ɓe. Ta yaltintin ɗum, sakko ɓe yowitoo ɗum, ɓe aama waɗugol moƴƴereeji luttuɗi ɓe, na no gasi min jooni yonii lan, mi alaa shirkande Allah. Ah, mi na alaa natugol e juulugol e hoorugol e hajjugol e zakkugol e waɗgol ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ah, mi tefu no yandi. Mi yowo tun jooni, wonde mi shirkanaali Allah, so mi shirkanaali Allah, Allah lettataa lan. Gasi. O wi accu ɗon. Piiji goɗɗi ko Allah no suuɗi, o feññanaali en tigi tigi toɓɓere nden ka woni ɗon, fii yo en wakkilo. Wano Laylatul Qadri, o suuɗi Laylatul Qadri on e nder suumayee on. Tentini ka 10 sakkitoro. Si tawino en annduno ko ñalaande kaariire, ko nden ɗon pellet, ko nden ɗon tun woni Laylatul Qadri. Buy, ko nden ɗon wonlayno. Habbotono haa nden ɗon hewta, wakkilo nden on ɗon jemma ɗon, gera, ko mari feere kon fof, si feƴƴi ɗon feƴƴaɗaano kadi. Kono suuɗi fii on tigi wakkilo e nder balɗe 10 ɗen fof, maa e nder suumayee on fof, o wakkilo fii ɗaɓɓutugol nde ñalaande ɗon, o golla buy. Ɗen anndi ko Allah rewa e nder balɗe 10, jemmaaji ɗi fof no wurnita, e ka o rewa e nder jemma gooto, wonaa gooto. Ko non kadi o suuɗi welayee makko on e nder piiji ko yamiri en kon. No woodi ko Allah waɗata welayee makko on, tawa si a waɗi ɗum ɗon, a hawri e welayee makko on, o weltanike ma hannde kadi o tikkantaa ma. Kono o wi'aali ɗum non ka julde, wonaa ka korka, wonaa ka hajju, wonaa ka zakka, o toɗɗaaki ɗo, ko yo en waɗu fuu ɗaɓɓiten. Donc ɗum waɗi Nelaaɗo maakani ɗo Mu'aaz, yo accu ɗon tawa wowla yimɓe ɓen, fii yo yimɓe yo wakkilo. Ɓe wakkilora ɗaɓɓugol aljanna on, fii daɗugol lette Allah ɗen, nokkeeli ɗin fow. Ɓe wakkilora ɗum ka dewe, e ka piɓule, e ka jikkuuji, e ka neediiji, e ka gollondire. Ɗii ɗoo fow, so on tigi waɗii ɗii ɗoo, inchallah, o heɓoyay ton jooni ko dandata mo lette Allah ɗen, naada mo aljanna on. Torki Allah yo Allah o okkor en aljanna makko on, o danda en lette makko ɗen. Naam. Ko raɓɓiɗi kon kala ko kamɓe chrétien ɓe ɓen, heeferɓe ɓen, ko ɓe waɗani on tigi cadeau fii nde hitaande ɗoo, ko woni lande, ko woni ko ka 24, woni ko ka 31 ɗoo, tawa ko fii ɗum ɗon ɓe waɗani on tigi, dagaaki on tigi ƴettana no few. Waɗi hara ƴettugol ɗum ɗon no holli welo welo, on tigi no tawtii ɓe e welo welo on, e tawtugol ɓe e welo welo, ko tawata fenaande no e nder muuɗum, yeddugol Allah no e nder muuɗum, no lunndii diina men kan, haray ko nanndintinagol e maɓɓe, ko gomɗingol ɓe ɗum, ko gomɗingol ɓe ɗum, haray no lunndii diina men kan, ɗum dagaaki few. Si ɓe okki on tigi ɗum, hara nan fewndo e feetooji maɓɓe diinayankooji ɗi. Ɓe okki on tigi, kala ko ɓe okki on tigi, tawi ko ko dagii, ko dagii ko julɗo gollitira, ɓe taƴi, no taƴina kadi wonaa e ko harmi o itti, on haray no dagii ko on tigi ñaama, no dagii ko on tigi ƴettan no o gollitira. Naam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray woɓɓe kadi no lanndii ɗoo lanndal, haray ko fii ka ƴiiƴam. Haray kamɓe ɓe jibini ko woodi, ɓe jibini wona e ñalɗi ma jeenayi ɓe fuɗɗo fiilaade, kono haray nde ɓe jibini woni jonte ɗiɗi tun ɓe laaɓi. Ɗum noon ko ɓe laaɓi ko woodi jonte ɗiɗi kadi, wo haray ƴiiƴam ɗam kadi arti, kono haray ƴiiƴam ɗam arti kon kadi laaɓi, haray hino ɗuuɗi, ɓay haray tiyotaako ko tawi haray o ka ɗum ay ɓe alaa hewtude jonte ɗe fof. Ɗum noon haray ɓe itti ɗum mayre ɓe anndaani noon ko ɓe waɗata, ɓay ko ɗon ɓe duwaa ko ɗum ɓe ɗum ɓay alaa jonte leydi ɗi. Ƴiiƴam jibingol ngol, si tawii ɗam continue, dumunne ɓurɗo woɗɗitaade on ko balɗe 40. Wonde on tigi jibini haa balɗe 40, si ɗam taƴaali hakkunde ɗon few, hara ɗen no balɗe 40 fof, naa yo juulu, naa yo hooro, naa yo yiide moodi makko. Si timmii balɗe 40, ɗam taƴaali, ñande 41, bimbi subaka yo looto, o fuɗɗo juulde. Hara ɗam ƴiiƴam arɗam ɗon yeeso ɗo, ko ƴiiƴam ñaw hannde kadi kontetee, wonaa ƴiiƴam jibingol. Jooni noon, si ɗam arii balɗe seeɗa, ɗam taƴi, on tigi lootike, o fuɗɗike juulude. Wano ɓee ɗon, ɗam artoyi, ɗam ɗuuɗi wo, ɗam ɗuuɗaa wo, si ɗan arti ɗon e nder balɗe 40 timmude, hara ɗan ɗon ko konte ko ƴiiƴam jibingol, haray ko ɓe accu ɗon hoorugol fewndo ɗon, ɓe acca juulugol. Ɗan ɗon juuldetaake, hoordetaake. Ɓe, si ɗan yahino jooni, ɗan kontini ɗon haa tawi ɗan artuɗan ɗon balɗe majjan on, e balɗe ɗama artinoɗan law, si hiɓɓindiraama timmay balɗe 40, ɓe itta non ko balɗe ɗe ɓe laaɓunooɗe ɗen ɗon pottineede. Ƴiiƴe ɗen ɗiɗi hiɓɓindire, balɗe ko ɓe yiino ƴiiƴan law kon, e balɗe ko ɓe yii ƴiiƴan gantin ɗon kon, ɗum ɗon hiɓɓindire, tokkindire, si ɗum timmoyi balɗe 40, haray si ɗan taƴaali yeeso ton, haray ko lootagol e juula. Jooni ɗan ɗon fii kala ɗan ɗuuɗaa, ɗan alaa yaltude ka conci yaasi, kono ɓay tun hiɗan nder ton seeɗa, ɗan, yani, ɗan iwii ka ɗan wonaynoo nder nder. Ɗan ari haa gaani ɗon, tawi jooni kollu no waawi hewtugol ɗan, maa kottolo no waawi hewtugol ɗan. Ɗan ɗon ko kontetee ko ƴiiƴan jibingol no wayi wa si ɗan yalti ɗan hewti conci ɗin. Maanaa ɗan ɗon ɗan hooridataake, ɗan juuldataake. Ɗon non ko ɓe wattan yila sonnaaɓe no haani wattangol fondo moƴƴi fii ɗan ƴiiƴan, ƴiiƴan fiilayeeru e ƴiiƴan jibingol, ñaawooje mum ɗin. Anndugol ɗan ari, maa ɗan on tigi laaɓi, anndugol ko ƴiiƴan jibingol maa ko ƴiiƴan fiilayeeru kaa ko ƴiiƴan sonsagol, sonnaaɓe no foti janngol no ɓe faama ɗum no moƴƴi, ko waɗi ñaawooje buy no yowondiri e mum e dewe. Naam. Assalamu aleykum. Ɓe naati ɓe ɗo numéro ko 07 36 66 30. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. A jeyanta naala toon? Jam tun, alhamdulillah, onon toon de? Alhamdulillah, ɓe ngonɗen no e jam? Ɓe fof maɓɓe ɓe jam, alhamdulillah, e ray yontere no jentiɗa, inchallah. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray minen ko France ɗo min woni, lanndal an ngal ko mi faalanoo lanndaade. Ko est-ce que juulɗo no waawi naatude e ɗii kafeeji maɓɓe gaa? Parce que minen ɗo kala mo jonninirta rendez-vous, o inna yo fottu ka kafe. Hay noon kafeeji ɗin beere no toon. Eey. Jooni noon ko Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jooni noon ko yahugol toon e yara honɗum? Yarugol kaa yahugol tun jooɗoo ɗon yewta? Si men naati toon, haray kafeeji ɗin ɓe obligé wonde ki soodugol kafe. Sooda chocolat, walla si naa ɗum sooda goɗɗum goo, ɓay haray a waawataa, a yarataa beere nde. Kono noon haray beere nden no nder ɗum. Kono kala mo jonnindirtaa ɗo rendez-vous, ene may fodde ka kafe. Ɓuri ko. Ɓattagol, yahugol jooɗoo ka tawata beere no yaree, jooɗoda yarooɓe beere, haray wonaa ko haanani julɗo. Si on tigi yaraali, har ma wi'ataake on tigi yarii beere, o haray o jogaaki ñaawoore yarɗo beere. Ɓay ko so on tigi yarii beere nden, wi'etee o yarii nde, ko ɗon o ƴettata ñaawoore yarɗo beere. Kono noon, haray naa moko bayaagal, naa e teddingol hoore muuɗum ka julɗo, o yahugol on tigi jooɗoo ka beere wona yareede. Hay si kanko Coca-Cola woni e yarde, maa ko Vimto, maa ko Fanta woni e yarde. Waɗi si goɗɗo ari tawi oɗon jooni, inna, "E, ay kaari no jooɗodi e yarooɓe beere." Kono noon wonde ma haray no harmi. Kono ko ɓuri moƴƴude, ɗaɓɓi yimɓe ɓe waɗa, si ko rendez-vous jooɗagol tun beru no haa yiida e on tigi, ɓe pottoo ɗon, ɓe yaha ɓe jooɗoo, ɓe yewta haaju maɓɓe. Si ko beru ɗum ɗon haray waɗaama ɗon maande, beru ka fotte, haray na ella. Kono noon naatugol jooɗoo de to ɓay on tigi no waɗa habbo ka dambugal ɗon. Innama jooni fotten ka café hun nokku kaari. Tino arde daro ka dambugal ɗon habbo, takko ɗon. So a yaltiti tun, o haynoto mo. Ɓe yaha, ɓe yewtoya nokku goo, hara naa ka nder café on. Almuhim, ko mi faala on wiide, no on tigi rentori ɓattoragol wonɓe e yeddude Alla, ka ɓe yeddata Alla ɗon, ko non ɓuri moƴƴude, ɓay on tigi anndaa si tikkere Alla nden yanata e hoore maɓɓe ɗon. Si tawii bonɗi ɗuuɗi, ɗi hewta, bone majji on hewta e hay ɓe bonnaa ɗum. "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." O wi'i, rentoɗen e fitna mo tawata si njoddi fitna on ari, na bonnuɓe ɓen tun hawrata e muɗum. Torki Allah, yo Allah hawrin en sawaba. En jaaraama, yo Allah yoɓ ko ɓuri e moƴƴude. Shukran. Naam, hara lan, Men nelal ɗo kadi docteur wonde man haray wona ka faatude ni, wona si goɗɗo feƴƴini ni de hara famille on ton goɗɗo goo wona itta ka mbuuɗi mum, hara na ka mbuuɗi o alyatiima ɓen, defana fii iwayɓe woɗɗi ɓen ara ñaamgo, ara ɓe ɗum si haray ɓe heɓay ko ɓe ñaamani ko. Won tawi ɓe yari nanaama wonde haray faatoraɓe ɓen duwa ka defude ko kawte ɗen duwa defude adda, kono so tawi jooni hara musiɗɗo ma feƴƴini, hara a mari moyen hara wonɓe wiwde ko woɗɗi, si tawi an hiɗa waawi ƴettude mbuuɗi ma sooda ko ñaamete e ko yarete fii ko ɓen iwɓe ko woɗɗi ɗon ko ñaama. Jaaraama ko faamike moƴƴi noon. E ko ɓe ñaama. Faamike moƴƴi, faamike moƴƴi. Ko huunde yeddondirande fii muɗum hakkunde karamokooɓe ɓen. Jooni no fottana wonde kawtal ngal ma heɓuɗo feere o defangol faatoraaɓe ɓen. Defana ɓe, ɓay kamɓe fewndo ɗon ɓe heɓi ko ɓe hilno, ɓe waata defude. Defangol ɓen ɗon ko ɓe ñaama, ɗum ɗon ko e sunna Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jeya, ko ko moƴƴi. Ɗum ɗo no fottana. Amma on no fottana kadi wonde yimɓe faatoraaɓe ɓen, ɓe defangol yimɓe ɓen, ɓe ñaama, ɗum ɗo kadi no aña. Ɗum ɗo wonaa sunna. Bal ɗum ɗo ko ka bid'a ɓuri ɓattorde. Jooni noon, ko lombi hakkunde ngon ko maako ɗon ɗo kon, yimɓe tawatna musiɓɓe faatiiɗo on, na suudu ka fure on yalti ɗon, ɓe defangol yimɓe arooɓe, ko ɓe nafoo, yalli ɗum ɗon haray no yamira, no moƴƴi, ka yamiraaka, no yeddondira moƴƴi noon. No woodi karamokooɓe goo wiiɓe ɗum ɗon kadi naa ko haani few. Ko waɗi ɗum ɗon fof minen ndi yaha ɓay sahaabaajo goo, joɗan faayu ko Jaabir, e wi meɗen kontaynoo, yani, préparugol ñaameteeji, fii ko yimɓe ñaama. Meɗen kontunoo ɗum ɗon, watti ɗum ɗon e wullugol mayɗo on, wullugol haɗaangol ngol. Meɗen wattutunoo ɗi noon ko ɗi gootum. Fii kala batte on, on ɗon batte wonaa selluɗo koy, aslan. Cheikh Albani no wi ko dayif. Kono woɓɓe ko ɗon jogitii. Min ko mi yii kon, miɗo tawti feere wiiɓe ɗum ɗon haray naa ko harmi, wonaa bidi'a. Si tawii ɓe anniike ɓe waggol sadaka fewndo ɗon, wallitoo, ñammina woɓɓe go iwooɓe ka woɗɗi fii argol tawee surrugol ngol. Ɓay won jooni won ka fulawaaji, yimɓe iway ka woɗɗi, iway misiide misiide. Ko gasa ɓe iway bimbi ka maɓɓe ton, ɓe ittaali kooƴe, si ɓe arii, nde ɓe hooti kadi ko telen kiikiiɗe, haa ñalla ngal fof ɓe ñaamaali hay huunde. Waɗangol ɓen ɗon ñaametee, haray min miɗo yii wonde ɗum ɗon, si tawii on tigi laɓɓini anniya on, haray ko sadaka e sadakaaji, la'alla Allah an yataqabbala minhu, no gasa Allah jaɓana mo on sadaka ɗon. Wa billahi tawfiq. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatude ɗo numéro kono fatti ko aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa barakatuh. Jaaraama. Wonde en jaaraama batte watta ɗo woni Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗo mari ɗo men lanndal. Naam. Ɗo woni e lanndal kadi, ɗo haray ko ɗum kon heewde ko yiyata ko yimɓe ɓen no jannga diine juulude, haray ko yo ɓe ƴeewu leydi e ko iwra ɗum. Ɓe jippora ley ka Qur'an. Haray ko woni ko lanndi, tawi ko ɗo mari ɗum ka on tigi faala o yaani no waawi ƴettude. Naam. Jaaraama, haray ko dalil mum on, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ko o ɓurno duumaade e mum kon. Ko o ɓurno duumaade e mum kon, ko anndiraa kon, ko dow o iwrayno, o cippoo. Ɗum ɗon hadisaaji no ɗuuɗi e muɗum, wonde o janngayno, on suratu Bagara wonde, o jannga suratu Ali Imran, ma o jannga suratu Qaf, o jannga suratu Zariyat, sifa wanno. Ko ɗum ɗo ɓuri ɗuuɗude. Kono noon tabitii wonde ñannde goo o ƴawri. Kono ɗuuɗaali few. Ɗum ɗo ɗuuɗaa hay seeɗa, ko o duuminoo e mum kon sunna makko anndaaɗo on, duumiiɗo on, ko dow o iwrata o cippoo. Kono noon mo iwri ley o ƴawri, nawde ma haray o bonni julde makko nden. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam juuliri noon saa'i goo. O ƴetti cortewol ley, o watti cortewol wonngol ko senngo dow maggol. No ari Alqur'aan, ko Allah wi'i ka Alqur'aan, "Faqra'u ma tayassara min al-Qur'aan." Jannge ko newni on kon e Alqur'aan. Kono noon ko ɓuri moƴƴude ko ñentingol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no janngirnoo noon, iwrugol dow cippoo. E hoore no dagii iwrugol ley kadi jawdi. Naam. Wa on jaaraama, yo Allah waɗu nder jardin. Amin. Amin. Barka. Naam, docteur, aray woɓɓe kadi no lanndii ɗo, yo hara ko sonnaaɓe nii tun, hara noon, woodi tawi hara gorko alaa, hara gorko wonɗo ɗon ko faro maa gorkoojo, goɗɗo no waawi jullude. Naam, so tawi gorko gooto no hakkunde sonnaaɓe, ko kanko gorko on haani julnude ɓe, madama himo gasa julnude. O wona kanko tun yeeso feere, kamɓe sonnaaɓe ɓe wona saffuwol kamɓe tun feere. Jooni noon, si tawi gorko on ko boofoojo, no sella ka o julna ɓe. Si tawi himo waawi, mo sellini Fatiha. Si ko boofoojo, kamɓe kadi ko ɓe jooɗo, wonaa ɓe daro. Fii kala kamɓe ɓe waawi daraade e mari koyɗe ko ɓe darora, koyɗen no selli, kono ko ɓe jooɗo. Nulaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Fa idha salla qa'iman fa sallu qiyaman, wa idha salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'in, ma ajma'un." Nulaaɗo maaki, almaami ko waɗanaa ko fii yo ñemtine ka juulugol, ko yo ñembe, yo waɗe sifa ko woni e waɗde ko. Si tawi o julni en himo dari, enen kadi daroɗen juulen. Si tawi o julni en himo jooɗi, o wi en fop ɓaawo ɓaawo ɓen enen kadi jooɗoɗen. Jooni haray ko ɓe jooɗo, ɓe juula ɓaawo makko kanko boofoojo. Amma paho on, si tawi kanko himo naninde ɓe, "Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar," himo waawi wowlugol ɗum ɗon ɓe nana. Himo anndi fii julde nden, himo anndi ko moƴƴinta julde e ko bonnata julde. No sella ɓay kamɓe naa ɓe pahuɗuɓe, ɓe jokka ɗon, ella alaa e mum. Si tawi woni ɗum ɗon fof riiwike, masalan, ko kamɓe sonnaaɓe ɓen tun, gorko alaa ɗon, ko ɓuri moƴƴude kon ko yo ɓe waɗu kamɓe kadi almaami. Sonnaajo goo mo ɓe tañini ko oɗo ɓuri jogaade ganndal, ko oɗo ɓuri hulde Allah, ko oɗo ɓuri waawde janngude, on non o almooɓe. Kono haray ko yo wonu hakkunde maɓɓe, naa yo feƴƴu wona yeeso dey, wano gorko feƴƴirta wona yeeso ɓaawo ɓaawooɓe mum ɓen. Kanko ko yo wonu hakkunde saffuwol ngol tel, ka hakkunde saffuwol. No sella, si tawi ko ka jannde feññinteende, o jannga o feññina seeɗa, ɓe nana. Kabbiraaɗe ɗin, o towna kabbiraaɗe ɗin haa ɓe nana, ɓe jokkita mo. Ɗum ɗo hara hino dagi, torki Allah ene honde nge sawabu. Naam. Ino dagi ka mo wona julɗo ƴetta Alqur'aana wonɗo e nder wano carton, ma wonɗo nder saaku, ma wonɗo nder valise. Ko waɗi ɗon o memaali Alqur'aana on, junngo makko ngon e Alqur'aana on direct. No sella ɗum no hara e Allah alaa e muɗum, mi yi'aali wonde hara mo jogi kanko, nelɗo ɓe on mo jogi bakkaatu. Bisimilla. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa barakatuh. On jaaraama, hiɗon e jam? Jam tigi, jam. Min mi lamndal ko lanndal ko yoɓiti, miɗo nani e bayana mo. Ko yoɓiti ko sahaaba nde feƴƴinooɗo ko jihaadi mo wondi e janaaba. Mi nani hiɗo yewta ɗon Nelaaɗo yewno ɗon malaykaaɓe neldatno jogiti o maa ko honno, ko honɗum wonno alhaali on sahaabaajo ɓay hay mo wonduno e longal ko feƴƴini. Naam. On jaaraama. Ko wiyeteeɗo Hanzala. Hanzala, ɓen Hanzala al-Ghasil. Hanzala lootaaɗo on. On ɗon sahaabaajo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wallahi ɓe haani weltanaade sahaabaaɓe ɓen, du'anooɓe. Inna yo Allah weltano ɓe, yo Allah o hawtu en e maɓɓe ka aljanna ɓuri towde. Ɓe waɗi golle mawɗe, kono wasi Allah wi'i weltanike ɓe, kamɓe kadi ɓe weltanto Allah le. Oɗo Hanzala hari imo njombi. O wondi e sonnaajo makko on e ndaɗɗudi jemma. Awa, sonnaajo makko on ƴetti ndiyan ɗan naɓi ka hurgo. O fokkiti noon lootagol, o yehi ka hurgo tun, o nani ɓe inna, "Awa, mahen, mahen ka jihaadi, mahen ka jihaadi, hewti, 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 awa dow, awa, fokkitaama, fokkitaama." O tawi lootagol ngol ɗon no neeɓani mo, no gasa ɗo yo looto gay no hara ɓe yehi ɓe accii mo. O rewri ɗon, o wi ɓeyngu makko, "Mi yehi." O lootaako, hii heƴata. O cikkoy, o ƴetti kaafo makko, o cikkoy. O yehi o taw hewto e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kañum e sahaaba ɓen, ɓe yehi ka gere. Ɓe nanngondiroyi e heeferɓe ɓen, piirida wuli wuli. O wari haa goɗɗo waroy mo. Ɓay goɗɗo warii mo, On tumaati Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, Allah holli mo malaika ɓen no loota mo hakkunde leydi e kammu. O wi, "Ha, ɓe yii ko ŋalɗinimmi." Ɓe wi, "Honɗum?" O wi, "Hanzala o, mi yi'i malaika ɓen hakkunde leydi e kammu ga no jogii mo no loota mo." Laawol kisal ko laawol. Jooni mi faala e lanndoyoɗen sonnaajo makko on ko honno o yaltirno ka suudu, fewndo ko fokkita ka jihaadi. Ɓay ɓe hewtiti, ɓe yahi ɓe lanndoyi sonnaajo makko, ɓe inni, "A, awa de moodi ma faatike. O sahindinaama ka jihaadi ton. Kono woodi ko Nelaaɗo yi'i ko ŋalɗini mo, o moodi ma yi'aama malaikaaɓe loota mo hakkunde leydi e kammu. Ko honno ɗum woniri?" O inni, "Ha, ko o yaltata ɗo ɗo hare mo wondi e janaaba." Tawi jaka ko o wonduno e janaaba ɗon kon, ko ɗum malaika ɓen naɓi mo dow, looti mo, laɓɓini mo, teddingol mo, hertinangol mo ngal ɓural ɗon, tawde yahugol ka jihaadi, ɗum ɗon ɓurani mo, yani ɓurani mo hay lootagol lonngal ngal, hay wiigol waynagol ɓeyngu muɗum, tawi ɗum ɗon fof no neeɓani. Naam. Awa, on jaaraama, albarka buy, Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude. Amiin. Naam, jooni min udditande hikkiiɓe ɗon ko, inchallah. Haray ɓe naatirɓe ɗo ko numéro allemand ko 6583 o lannira. Assalamu aleykum. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yettude Allah buy. Bismillah. Naam? Yani o tira photo on ka suudu Kaaba ma ka Jabalu Rahma ma honto, ko ɗum tiri. Saban haray Makka, jooni yimɓe buy ko woni e yaade toon kon fayda, haray no hulɓini haa to taw hara ko yiingo wona e yahaneede. Ko waɗi min ko mi wattaniina kon e hajjuuji ɗin e hajjiyankooɓe ɓen, haray affaire si tiiragol fotooji ɗin e piiji ɗin haray no ɗuuɗi e maɓɓe haa feƴƴiti. Wano Arafa, ka Jabalu Rahma, ƴawgol toon e hoore gelooɗi tiiroo foto, ma argol ka suudu Kaaba tiiroo foto. E no ɗuuɗi haa nawde ma no harmi, si on tigi o anniyaaki yiingo. Kono noon, si on tigi anniyike dow ko yiingo, ko hollugol yimɓe ina do, mantanoo yimɓe ɓe ina, a wayi dow men ka men wonno, a yii Makka no men a yii. Si kono noon on tigi faani ɗon ɗon haray baraaji makko ɗin ɗuytike. Kala ko on tigi waɗiri e dewal, tawi anniye makko ko hollugol yimɓe ɓen, ko yi'inagol, ko fii mantanagol yimɓe ɓen, ko fii yo ɓe waccu on tigi, ko fii yo ɓe inni, "Hee, kaari, subhanallah, ndaari ka kaari woni, ndaari ko kaari waɗi." Hara ɗo baraaji alaa. Si tawi naa ɗum on tigi anni, haray ella alaa e muɗum. Naam. Awa. Albarka. Awa, on jaaraama, barka. Naam, haray docteur, woɓɓe kadi no lanndi ɗo lanndal ɗin wonde manna kam ko wonno hay ko ɓe heɓi ɓaawo kadi. Si ɓe ñawli ɗum, ɗum ma e ɓe yoɓitata. Donc ɓe anndaa noon jooni ko ɗum ma e ɓe ñaanande hoore e kono ɗum ɓe ñawli e ɗum ma e ɓe yoɓitata. Donc ɗum ɓe anndi ɗum ɗo waɗataake e honɗum ɓe duwaa waɗde woni. Ɓee ɗo jooni yo ɓe heɓi naafugol hoorugol, ɓe naafirira hoorugol, ɓe hoora tenen e alkamisa, ɓe hoora ñalawmaaji daneeji ɗin, 13, 14, 15 lebbi ɗin. Ɓe hoora sittu Shawwal, ɓe hoora Ashura e Tasu'a, ɓe hoora e nder balɗe 10 arno ɗen e nder donkin on, ɓe hoora ñande Arafa, so tawi ɓe yahaali hajju. Ɓe ɗuɗɗina naafugol ngol, inchallah, Allah ƴettoyay ka naafilooji ɗon, o timmina farillaaji ɗin. Naam. Awa, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Nelaaɗo maaki, golleeji ɗin ko ɗi ƴettitirtee ko annuyeeji ɗin. Ko ko on tigi anniyinoo kon o waɗi golle ɗen, ko ɗum ɗon o nanngitirtee. Jooni ɓay haray onon on anniyanooki deesingol ɓanndu mon ndun, sifa ko heeferɓe ɓen deesinta waɗa maandeeji e ɓalli muuɗum, ko jabe ko tawata no dagii ka sonnaajo deesina e ɓanndu muuɗum, ko ɗum waɗɗon, wontoyi noon e barme, wonto e selliroyi noon, sotiri noon, haray Ko mi yi'i ko wonde haray on alaa bakkaatu, ko waɗi on anniya ɓe feññinaali ko woni ko. Ko ɓuri moƴƴude noon ko rentagol. Si tawii tun yimɓe waɗira ɗum ɗon teewu kose, fayfayji kose ɓe waɗa e ɓe gollira ɗum, ɓe gollira kadi teewu e fayfayji nayi, maa dammi. Ko ɓuri moƴƴude si jillondirii ko rentagol ngol. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki e hadis selluɗo, o maaki: "Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa baynahuma mutashabihat. Faman ittaqa shubuhat, wa la ya'lamuha kathirun nas. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wa man waqa fi shubuhat waqa fil haram karra'i yar'a hawla al hima." Nelaaɗo maaki ko dagii kon no laaɓi, no annda. Ko harmi kon kadi few no laaɓi, no annda. Hakkunde ɗon non no woodi ɗon piiji jiɓuɗi. Taw si ko ka harmi ɗon ɗi jeyaa, kaa ka dagii ɗon ɗi jeyaa. O maaki kanko Nelaaɗo yimɓe buy anndaali non, ɗi welaa anndude kadi. Kono mo rentike e ɗin ɗon, haray o danndi diina makko kan e teddungal makko ngal. Mo yani e ɗin tun, no jokki tun, no jokki, ɗi pooɗay mo no gasa haa o yana e ko harmi kon. On tigi nay baasi alaa, baasi alaa, haa o yana e ko baasi on e muɗum. Torki Allah, yo Allah hawru en e sawaaba. Jazakumullahu khairan, hajja en albarka. Haray heɗitiiɓe radio on ɓen fof, ɓen ɗo radio Kisal, ɓe weltanaaki, ɓe jarnaaki, ɓe onon kadi wonɓe e gollude toon ɓen, woɗɗuɓe e ɓadiiɓe mo be e ko woni e waɗirde e fii o radio ɗo, no haala karamokooɓe ɓen, maakuuji maɓɓe ɗin hewtira e gelorɗi heɗitiiɓe ɓen, haray on fof hiɗon jarnaa, hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa. Yo Allah waɗu en fof yangi men kin ko wonde nge etaade kon fii diina kan no ka heɓira doole, no ka yaajira, no yimɓe ɓen faamira ka. Yo Allah waɗu yangiiji men ɗin ka peesirɗe men moƴƴe, hara o bonnaali ɗum ɗon, o marana en ɗum haa o yoɓa en ɗum aljanna muɗɗo toowde on. E weltanike Ama Julde Bañan, technologie kadi wallitiiɗo ɗo haa yewtere nden tokkodiri. On jaaraama, hajji en albarka mooɗon. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, salamu aleykum. Wa aleykum salam, docteur. Nara toon, hiɗon e jam? Muttuɗo Allah buy. Machallah, barakallah fiikum. Wallahi, min weltike hattide weltago. Nani Allah, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amina, amina, en fof. Weltani on moƴƴa, moƴƴa. Jamaanu heɓde fayida moolanaaɗo e o question réponse ɗo. Moƴƴa, moƴƴa noon. Awa, awa, yo Allah o nafir en en fof. Allah taw hara ko min woni wolde kon hawrondiri e sawaba. Allahumma amin. Ɓay ni ko yaata yimɓe 100 ɗo nder ga. Ɓay noon fof wata jaabeede nde wootere. Non woni, haray non. Jamaanu no hitti ɓe moƴƴa, moƴƴa noon. Ɓe heɓde kadi nafoore mum moƴƴa, moƴƴa noon. Awa, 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 ɓe jaaraama, on jaaraama noon kadi. Yo Allah o yoɓ on ko ɓuri moƴƴude ɓay ko onon sincuɓe ɗum ɗo ɓen. Inchallah, haray ko onon woni ko memmini kon. Yo Allah o waɗu ɗum ɗo ka peesirɗe ɓe moƴƴa en fof. Allahumma amin ya rabbi. Haray wallahi minen weltani on hattide weltago. Allah taw Allah no weltani on ɓuri minen ko min welti kon. Amin, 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 amin ya Allah. Haray toujours radio Laawol Kisal haray ko tooli. Inchallah haray on yejjitaali men ga. Awa, so Allah jaɓi nani, inchallah. Ɗo haray programme o, si tawi on tino wuuri selli. Naam. Ɗo e dow sago mum haray ko en gooto, so Allah jaɓi nani. Awa, docteur, jooni mi alaa ɗuɗɗe haala ka ɓaawo ronki, haray miɗen wa aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Naam, docteur, moodi albarka buy, on jaaraama, hara min salmini ɓeynguure nden fof. Naam, hara ɓe yalti. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray ɗo min yaafini, haray hannde kadi ko ɗo woni hattude, inchallah, ko leere e feccere ɓe okkuno en. Kono jooni en ndaaray so ɓe waawi en waɗande leer ɗiɗi, ko woni anndi darsuji maɓɓe ɗin woni, haray ɓe aray haala ko hara ɓe ñaamaandi, haray no metti fii seeɗa, kono alhamdulillahi, ko seeɗa seeɗa, haray ɗo min yaafini fota ko ɓuri 100 personnes no ka lanndi question ɗo, hara na naatuɓe ɓen kala dera ko lanndiiɓe ɓen question, ɗum ɗon fof waata ko jaabeede, kono inchallahu haray goɗɗi jaabete yontere hannde, ɓe Allah waɗi haray jumaare bee hiɗen ka programme ɗo ɗe, sina ɗum kadi hara faalaaɓe hara ko bee docteur tun haray no anndirɗen noon, jumaare sakkitorde nden e lewru bee haray hiɓe ka radio ɗo ɗe, inchallah rahman, haray ɓe waawa en jaabanaade, ɓeer ko Allah waɗan ɗon arsike ɓe wo. Haray ɗo min yaafini fota lan anndi buy no inde haray tan on no raɓɓiɗi, kono no anndirten no haray docteur en ko occupé ɓe muraadu moƴƴuru ko wona seeɗa. Haray ko ɗum ɗon waɗi, kono haray ko seeɗa seeɗa, inchallahu. Haray ɗon weltana fota, fota, fota ko wona seeɗa. Mi torike Allah, Allah weltana en fof, tumindira en fof ka jannatul firdausil a'la. Haray mi torike Allah, yo Allahu lanɗo on ɓantan en fii radio Laawol Kisal on e kala radioji ko tawata diina Allah kan no ɓanteede fii muɗum. Torike Allah, yo Allahu lanɗo on hisin en e foppo en e ɓeynguure men nden. Yo Allahu lanɗo on hawtindir en fof ka jannatul firdaus, hara o hasibaali o danda en lette makko ɗen. Amiina. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko saɗi ko tooli, haray inchallahu en juma aroowo on kadi, so tawi jon juma on jaɓi, haray ɗo min habbi on kadi ka radio Laawol Kisal, haray min inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah hokku en waalugol e jam. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.